Kono be o heɓa. Jaddu kam fukkata ko wona o ala. Mara to ngeɓal o woya. Wonde tawa ko sudusu, ko sudusu pet lutti. Si tawi ko sudusu pet lutti, ko jaddu on hendoto, ikhwa en ɓe yaha ɓe wulloya. Ngaddo e masalaji ɗi laaɓa pos, inchallah. Joni janngen ɗo haa gaynen, test on waɗoyen pratique on ka table o. O wi, "Al hala al ula an la yakuna ma'ahum sahibu fardin," yo taw hara jom farilla alda e maɓɓe, "falahu hina idhin ma'ahum thalath halatin," hara himo wondi e maɓɓe ɗon alhaaliji tati. Al halatul ula, alhaali arano on, an takuna al muqasamatu ahadda lahu min thuluthil mali. Ko nde tawata sendugol mo, sendodugol mo e maɓɓe, ko ɗum ɓuri wondude e geɓal mawngal, edi o ƴettugol tataɓal jawdi ndi. Ahadda lahu, ɓuri wondude geɓal njanal. Wa dabituha, ko tonganta en ɗum ɗo, yani ko woni règle mum on, an yakuna al ikhwatu, ko nde siɓɓe ɓen wonata aqalla min mislayhi, hara ɓe timma double makko, yeru makko laawi ɗiɗi. Hara hiɓe manki yeru makko laawi ɗiɗi. Bi an yakunu masalan, wonde ɓe wonta e piide misal, bi an yakunu mislan, e piide misal nde ɓe wonata yeru makko, no fota e makko. Ɗum hara ko ɓe wonugol hara ɓe fota e makko, ko wonugol hara ko akh gooto. Jadd, akh, ɓe fota. Ma jaddu e ukhtani. O wi, ma ɗum mislan wa nisfan. Fama duna dhalik. Ma ɓe won hara ko yeru makko e feccere makko. Ɓe won ko yeru makko e feccere makko. Jadd, akh, ukht. Jaddu salasu akhawat. Jaddu, akh e ukht. Ko ɓe yeru makko e feccere makko. Akh on ko yeru makko. Ukhtu on ko feccere makko. Jaddu salasa akhawat. Ko yeru makko e feccere makko. Puisque jaddu e ukhtani, ɗon ko yeru, no fota. Si oya ukhtu wattike ɗon ko feccere. Wa dhalika munhasirun fi khamsi suwarin. Ɗum ɗon ko e nder mbaadiji jowi pet feƴƴata ɗon. Ɗum woni al ula jaddun wa ukhtun. Falahu fi hadhihi sura ath-thuluthan. Jaddun wa akh, al hala thaniya, jaddun wa akhun. Falahu fi hadhihi sura nisful mal. الثالثة جد وأختان. فله في هذه السورة أيضا النصف كالتي قبلها، وهو أكثر من الثلث. الرابع جد وثلاث أخوات، فله في هذه السورة الخمسان، وهو أكثر من الثلث، لأن العدد الجامع للكسرين 15، فثلثه خمسة وخمساه ستة، وهي أكثر من الخمسة بواحد. الخامسة، السورة الخامسة، جد وأخ وأخت، فله في هذه السورة مثل ما له في التي قبلها، له خمسان، من جد وأخ وأختان، ma ɗum jaddun wa ukhtani wa akhun, no ɗiɗo suuraji fof, hum aqallu min mislayhi, ɓe timmaali duubul makko laawi ɗiɗi. Ɗo ko ɓuri moƴƴande mo e ɗiɗo fop, ko ɓuri moƴƴande mo, ko e ɓe sendu. Parce que ka ara non, jaddu e ukhtu, ɗon ko tataɓe ɗiɗo ƴettata. Tataɓe ɗiɗo ɓuri tataɓal gootal. Wi ko 3 millions. Kanko jaddu, no, ukhtu on, ƴetta tataɓal, ɓe senda pecce tati. Kanko ƴetta tataɓe ɗiɗi, li dhakari mithlu hadhil unsayayni, oya ƴetta tataɓal ka. So inni jaddu e akh, ko feccere, munasafatan, 1 500 000, 1 500 000. Jaddun wa ukhtan, ɗon kadi ko munasafatan. Kamɓe ɓe ƴetta mo ɓe 500, ɓe ƴetta 750 000, 750 000, wona 1 500 000, kanko ƴetta 1 500 000. Jaddun wa akhun wa ukhtan, ɗo ko khumusani o ƴettata. E ɗiɗo mbaadiji fof, ko ɓuri moƴƴande mo ko yo ɓe sendo ɗum. Wota o yeɗo de. Alhala thaniya, an tastawi lahu almuqasamatu wa thuluthul mali, ko nde fotanta mo ɓe sendugol e o ƴettugol, yeɗegol tataɓal jawdi. Wa dhabituha, ɗum ɗo kadi ko woni ko tongata ɗum ɗo, woni règle mum on, an yakuna al ikhwatu mithlayhi. Ko nde tawata siɓɓen no fota e double makko laawi ɗiɗi, yeru makko laawi ɗiɗi, yeruji makko ɗiɗi. Wa yanhasiru dhalika fi thalath suwarin, ɗum ko no howa e nder Mbaadiiji tati pet feƴƴata ɗon, a heɓata nayaɓo. الحالة الأولى جد وأخوان. الثانية جد وأخ وأختان. الثالثة جد وأربع أخوات. Ɗo fof no fota e makko laawi ɗiɗi. جد وأخوان. E wi ko, yani, gorko e worɓe ɗiɗo. Ani neene gooto, baaba gooto, ɓe maayi ɗon ɗiɗo e jadd. Ɓe woni double makko laawi ɗiɗi. So wi jadd, akh wa ukhtani, ukhtani no fota e akh. So wi jadd, arba akhawat, arba akhawat no fota e akhawani ka, akhawani ka. Donc ɗiɗo mbaadiiji tati, ɗon haray ɓe fota, no fotana mo terɗo. So faala o darto ina he waɗe lan geɓal, tataɓal jawdi. Ma so faala okkito ɓe senda, ko gootum, ko heɓiɗa ko ɗum heɓata. Waadi? Laaɓi ka? Tayyib. O wi, "Fa yastawi lahu al-muqasamatu wa thuluthu fi tilka as-suwar. Fa in qasama akhadha thuluthan, wa in lam yuqasim fa kadhalika akhadha thuluthan. Wa ikhtulifa hal yu'abbiru hina idhin, aw yu'abbar hina idhin bil muqasamati fa yakunu irthuhu bit ta'sib, aw yu'abbaru bith thuluthi fa yakunu irthuhu bil fardi." Ko yeddondira jooni ko moho mbo wowleten. Kono geɓal makko ngal no fota ter. So en wii ko muqasama, ɗon haray ko o roniri ko ta'sib. So en wii ko sulusul mal, ko roniri ko fard. Kono ko gootum, ko ƴettiɗa ko no ƴettita, ɗum la mushaha fil istilah. Wa rajjaha ba'duhum at-ta'bir bi thuluthi duna al-muqasamati, li anna akhdha al-fard, li anna al-akhdha bil fardi in amkana awla, li quwwati al-fardi wa taqdimi dhawi al-furudi ala al-asaba, wallahu a'lam. Woɓɓe inni ko yo wi'e ko thuluthul mal yo ngo ƴetti. No ɓuri wi'gol o sendodo e maɓɓe. Puisque honɗum farilla toɗɗaaɗo no jogii doole. Ko ɗum wasi joomiraaɓe farillaaji toɗɗaaɗi ɓen, ko ɓen attete jonneede, hay si wonde ko geɓal maɓɓe ngal ɓuri fanɗude. Si tawi neɗɗo maayi jooni, o acci ɓeyngu makko, o acci ɓiɗɗo gorko, ko ngon jon geɓal ɗon? Hein? Hombo woni jon geɓal? Ɓeyngu makko, geɓal makko ngal ko jelu? Naam. Hein? Jeegaɓal. Az-zawja ta'khudhu sudus. Naam. Athumun. Athumun lizawjati wa zawjati. Ha? Ma'al banina aw ma'al banati. Ida az-zawja aw az-zawjat, si tawi far'ul waris no woodi, ko thumunu ɓe ƴettata. Si far'ul waris no woodi, ko thumunu ƴetta. Waɗɗo kon ɗo kaydi hun ɗo. Kaydi hun ko mumtaz, o ɗo waɗɗo ɗum ɗo. En wino ibn, bint, ab, um. Mana neɗɗo maaya, o acca ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo. O acca ben makko no wuuri, yum makko no wuuri. Tawa ko o acci ko terrain mo 2000 mètres carrés. Honno ɓe sendirta on terrain ɗon? Ko en anndu taw ko mari ɗo geɓal. On anndi si innama noon jon geɓal, no mari geɓal, tan sikko hara ɓeeɗa kadi ɓe faɗi. Mana faandaɗo jon geɓal ko happanaɗo wiya an ko ɗum ɗo. O acci yum makko no wuuri, ben makko no wuuri. Mo jogii ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo. Hein? At-tamasul. Goɗɗo minen ay sikkano at-tawafuq. Na'khudhu wahida wa natruku al-akhar. Naktafi bi ahadihima. Idan, aslu masala woni jeego. On jeego, bab, joni koye fecce jawdi pecce jeego foti e ter, mana teran koye fecce pecce jeego foti e ter. Baba on ƴetta ɗon peccum. Nene ƴetta kadi peccum ngo. Lutti pecce jelu? Pecce nayi. Ɗen ɗon ko ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo gorko on jeeyi. Waɗi noon pecce nayi kadi yo ɗe feccite pecce tati fotayɗe. Si ɗe feccitama pecce tati fotayɗe, gorko on ƴetta pecce ɗiɗi, debbo on ƴetta peccum ngol. Ƴetten on tati ɗon multiplier e oya jeego, lasri masala on jeego on. Wiyen 3 fois 6. Yalta 18. Jooni on 18, o jooni o 3 mo multiplier e 6 on ɗa, e ƴetta on 3 multiplier e 1 baaba on wona 3. Multiplier mo kadi e 1 nene on wona 3. Multiplier mo e 4 mo ɓeya marno on wona jelu. 3 fois 4, 12. On 12 ɗon, si sendrama tati, tato, ɓe ko nayi heɓata. Jiwo on heɓa nayi. On nayi, gorko on doublane mo laawi ɗiɗi, wona jelu, wona jeetati. Idan, jooni mana terrain on, jooni oli o feccegol pecce jeego, jooni o fecce pecce 18. Fi wota fuuja waɗoy. So fecca on pecce 18. Nene on no jogi peccoy tatoy. Baba no jogi peccoy tatoy. Ɓiɗɗo debbo no jogi pecce nayi. Ɓiɗɗo gorko on no jogi pecce jeetati. Si tawi no ko mbuuɗi nun, hara ko 2 millions nun. Ko ni sendirte? Ko 2 millions divisé par 18. Hein? Ɗon woni laawol woɗɗitingol ngol. Kono no sella, fii no ɓattora inna 2 millions divisé par 6. Ko yalti kon jonna nene. Inna fayin 2 millions divisé par 6. Ko yalti kon jonna baaba. Inna oɗa kon baaba on jonna ko, ko nene on jonna ko. An yakuna thuluthul mali ahadda min al-muqasamati fa ya'khudhuhu fardan. Wa dabituha an yakunu akthara min mithlayhi. Wa la tanhasiru suwaru hadhihi al-hala kama inhasarat suwaru al-halatayni allatayni qablaha. Wo alhaali tammo on ko yo taw hara soro on. Tataɓal jawdi ndin ko ɗum ɓuri moƴƴandemo edi o sendudugol e siɓɓe mayɗo o. Ɗum haray o ƴettay tataɓal ngal, ɗum woni farilla makko. Ko honno andirten ɗum? No andirten ɗum ko si tawi en ndaari siɓɓe mayɗo on, en tawi hiɓe ɓuri duubul ɗiɗi soro on. Hiɓe ɓuri wa makko laawi ɗiɗi. O wi noon ɗin mbaadiji ɗon, alaa limataako. No ƴetti ɗo, no fuɗɗi banndiraaɓe njowo. Maa ɗum siɓɓe mayɗo on worɓe ɗiɗo e banndiraawo gooto. Maa ɗum siɓɓe mayɗo worɓe tato. On ɗon heɓi dow. Jooni no o wi, fa aqalluha, wala, ko ɓuri fanɗude e muɗum ko jaddun wa akhawani wa ukhtu. Aw jaddun wa khamsa akhawat, e mo addi ɗo. Wa jaddun wa akhun wa thalatha akhawat. Ɗum ɗo ɓuri fanɗude. Kono haa ka hattoy, no waawi hara jaddu on ara o tawa 20 ikhwa. Ma o tawa 30 akhawat. Ma o tawa 15. Alaa ka hatta, en anndaa ɗum ɗo. Ko si on en ari tun, e wiyama o ɗo maayi jooni mo acci soriraawo e neene gootooɓe, are ndaare limen ɓe goo, ɗiɗo, tato, nayo, njowo, njeego, njeɗɗo. Aha, ɗo ko njeɗɗo. No gasa nokku o noddoyɗen, tawen ko ɓe njeenayo. To gasa nokku go noddoyɗen, tawen ko ɓe njeego. Ɓuri fanɗude kon, ko banndiraaɓe njowo ma, akhawan wa ukht, ma thalatha akhawat wa akh. Ɗo, o birgata automatiquement ko tataɓal jawdi o ƴettata. Waadi? Ɗo, accen ɗo, o haala thaniya, ɗum addu en mo yeeso. Jooni ndaaren ka table o, ko honɗum o jaddu ikhwa ɗo, honɗum seeɗa sen waawa faamde ɗum seeɗa. Acce toon. Ko cinki canka ɗo ɗum yahay. Ƴettu, ƴettu caméra. Won ɗo watti. Taban e wi ɗo. So inni, jooni ƴetten almuqasama ahaddu lahu. Taban fil hala la yakunu ma'ahu sahibu fardin. Inna jadd akh. Hala thaniya, sura thaniya, jadd Ukhtu. Sen ari jadd. Ukhtun. Ukhtu. A itten fof kisa. Jon no khalas. No terto, terto mo terto. Ah, naɓi oɗo to. Naɓi oɗo to. Bon. So a inni jadd. Akhun. Ukhtu. Yaltinanen ɗum micro, ɗum a moteur on. Eyi. Jadd. Ukhtu. Ko oɗo ko ɗum radio on ni. Un, deux, trois, quatre, cinq. O winen ko khams suwar ka. Khams suwar. Ko ɗiɗo jadd e akh. Winan ɗo ko nis o ƴettata. Ɓe sendu. Nis. Jadd e ukhtu. Ɗo ko thuluthani o ƴettata. Li dhakari mithlu hadhil unthayayn. Ko 3 millions. O ko ƴetta ko 1 million, kanko ƴetta 2 millions. Ɗo ko feccere, ko 3 millions, o ƴettay 1 million 500, oɗo kadi 1 million 500. Jadd, ukhtu, ukhtu. Ɗo kadi ko nis o ƴettata. Ɗo e ɗo ko gootum. C'est ukhtan bi mathabati akh, ka. Idan ɗo ko feccere o ƴettata, si ko 3 millions o ƴetta 1 million 500, ɓeɗo ƴetta mo ɓe 750 000, 750 000. Ɗo jadd, akh, ukhtu. Ɗo ko khumusani o ƴettata. Khumusani. C'est plus 3 millions. Ɗo koye maɓɓe ɗen hino oɗo koye ɗiɗi, oɗo koye ɗiɗi woni koye jelu. Koye nayi. Nde ɗo hoore si wattama ɗon wona jelu. Jowi. 3 millions, sa sendi ɗum par cinq, ko 400 e goɗɗum yaltata. Hein? 3 millions divisé par cinq, voilà. 600, 600, kanko oɗo, o ƴettiri 600 fois deux, 1 million 200. Oɗo ka 600 fois deux, 1 million 200, wona 2 millions 400, oɗo ƴettoya 600, 600, so ƴetta 600. Oɗo jadd, e salasa akhawat, ko nafsul hikaya. Ko gotum ka. Koye tati. E koye makko ɗen ɗo ɗiɗi. Woni jelu. Woni jowi. Fayin on ko on 3 millions divisé par cinq. 600. Kanko ɓeɗo mo ɓe ƴetta 600, 600, 600, 600. 600 fois trois ko 1 million 800. Kanko ƴetta 600 fois deux, 1 million 200. 1 million 200 wattama 1 million 800 wona 3 millions. Ɗo ɗiɗo fof, al mugasamatu ahaddu lahu. Mugasama, ko ɓe sendu ko ɗum ɓuri moƴƴande mo. Ko honde wonata tawa ko sulusul mali ɓuri moƴƴande mo. Na mbiyen taw, no fotanamo hara sulusul mali e mugasama. Ida kanu mislayhi. Mata yakunu mislayhi? Jaddun, akh, akh. Ɗo ko mislayhi. Ko suuraji tati, jadd, akh, ukht, ukht. Ɗo kadi ko ɓe mislayhi. Suura thalitha, jadd, ukht, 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 ukht. Jaddu ma arba akhawat. Ɗo ɗo ko mislayhi. Ɗo ɗiɗo mbaadiji tati non, alan sinaɗo yan hasir, ɓe ni yan hasir ko birɗon pet no encadra e ɗum ɗo. Ɗo no fotana mo ter, o ƴettugol tataɓal jawdi ndi, e ɓe sendugol. Fof ko gootum. Jooni noon ɓeyni yo wi'e, yo wi'e, yo wi'e o ƴetti tataɓal jawdi. Ɓay ɗon ko fard. Kono ko gootum. Puisque jooni si ko 3 millions, ko ɓe njelo ni? Ko ɓe tato. Si ɓe sendi 3 millions, ɓe foti, mo ɓe ko jelu heɓata? 1 million. Si 1 million, 3 millions kadi tataɓal mum ko jelu? 1 million. Ɗo, hino jadd, hino akh, Ino ukhtu ukhtu. Ko koye jelu ni? Koye? Koye tati. Go'o, ɗiɗi. Ɗo ko ɗiɗi woni ɗo, wona jelu? Nayi. Ɗo kadi ko ɗiɗi wona jelu? Jeego. 3 millions divisé par 6. Ko 500 woni yaltude ka. Ɓeɗo, oɗo heɓa 500, o heɓa 500, oɗo multiplié ne 500 on laawi ɗiɗi wona jelu? 1 million. Oɗo kadi multiplié ne wona jelu? Fof o heɓi 1 million. Si o ƴetti tataɓal jawdi ko 1 million. Si o sendodi e maɓɓe ko 1 million. Oɗo kadi ko même chose. Ko koye jelu woni ɗo? Koye jeego. Go'o, ɗiɗi, tati, nayi. Oɗo ko koye ɗiɗi mari. Si ɗiɗi wattama e hoore nayi, wona jeego. 3 millions divisé par 6, a fayi ko 500 yaltata. Kanko 500 fois 2 wona 1 million. Ɓeɗo mo hen ɗo 500, 500, 500. Hein? Ɗo woni ko tawata no fota ter hakkunde muqasama e sulusul maali. Ko honde wonta tawata ko sulusul maali on ɓuri moƴƴande mo? O impose o, o inna ko sulusul maali on o ƴettata. Si ɓe ɓuri ɗo ko fanɗi o e ɓeɗo. Ɗo kala mbaadi ɗo, ka ɓeyduɗa ɗo goɗɗo o, haray ɓurti. Ɗon o tawi ko tataɓal ngal ɓurani mo. Sa watti ɗo, hay siko ukhtu wattuɗa ɗo. Sa wi joni jadd, akh, akh, ukhtu. Hop. Ɗo ɓe ɓuri mislayhi. Sa wi jadd, a addi khamsa akhawat. Ukhtu, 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 ukhtu. Ɗo ɓuri fanɗude kaɓe ɓurata mislayhi. Ɗo ɓe ɓuri mislayhi. Sa addi jadd, akh, a addi ukhtu, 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 ɓe ɓuri mislayhi. Se ɗo ɓe woni tun kamɓe tun ko e joyi. Go'o, ɗiɗi, tati, ɓeɗo ɗiɗo woni joyi. Ɓe ɓuri mislayhi, ko siko ko e nayi. Rewɓe nayo, ɗum ɗon haray ko mislayhi. Kono ɓeydike. Almuhim ko ɗum ɗo ɓuri fanɗude, ko ɓe wontata haa ɓe ɓuri mislayhi. Ka ɓuri ha, ka hattoy dow ton, ala ka haaɗi. En faami ɗum? Ɗo, obligatoire ko wiyay ko tataɓal jawdi ndi o ƴettata. Puisque si ɓe sendi tun, geɓal makko ngal fanɗay, ɗuytoto. O heɓata ko heɓayno, wasi o ƴetti tataɓal jawdi. Ka woni ɗo, o ɗo, ko ɓe koye jelu ni? Jeɗɗi, ɗiɗi, ɗiɗi, nayi. E ɗiɗi woni jeego, e gootum jeɗɗi. 3 millions divisé par 7. 428 000 e ɗuma, e poussière. Sa wi 428 000, si 428 700, voilà, 571 fois 2, ko 800 e goɗɗum. Fois 2 ko 800 e goɗɗum. Yonta 900. Voilà, 857 000. Si, o 857 000 ɓuri fanɗude e ɗi 1 million. To si en farlanimo tataɓal ngal ko 1 million o hendoto. Si en wi yo ɓe sendu, ko 800 e goɗɗum. O jaɓata few. Mo ɓen ko yette sooɓe, ɓe jaɓata few. Bon, ɗo kadi ko même chose. Si en wi jadd e khamsa akhawat, si hoore makko nde wattama e koye ɗen joyi ɗo, wona jeɗɗi. Fayin ko 3 millions sendana jeɗɗi, fayin ko hendoto kanko haray ko 800 e goɗɗum, min ɗon jaɓata ko. Ɗo kadi ko même chose, ko koye, hen ɗo koye tati, e koye nayi, koye jeɗɗi. Même chose, haray ko ɗon ɓuri. Kono ɓe ɗuuɗiri o, geɓal ngal ɓuri fanɗude. Si tawi joni ko jadd e khamsa ikhwa. Jadd khamsa ikhwa. 3 millions. Tawi ko muqasama, ɓe ko jel heɓata? Joni jadd khamsa ikhwa, ɓe goni ko e jeego. Yani 3 millions si sendama jeego, ko 500 000, haray mo ɓe ko 500 000 heɓata. Andi joni ko feccere ko heɓayno kon, si o ƴetti tataɓal jawdi o heɓata, o jaɓata few. Si tawi ko woni jaddu e ahada ashara ikhwa, wattama e makko woni isna ashara, ɓe sendi 3 millions, ɓe ko jeli heɓata? 250 000. O accay 1 million ƴetta 250 000. Si tawi ɓe woni joni no, o tawi ko jaddu, si jaddu watta makko tawi ɓe wonay 24. 125 000. No ɓe ɗuuɗiri o ko noon geɓal makko ɗuytori. Ko ɗum o jaɓata few si ɓe feƴƴi tun ko e jowi. Hop, o innay min koy ko pay koy ni. Min mi yeɗelan ko, jonnelan geɓal ngal Allah jonni min ngal tataɓal jawdi ndi, mi yaha laawol am. Nde ɓe sonkato min hara mi alaa ɗum. Ko obligatoire le kadi ko be o jonne. C'est ko ɓuri moƴƴande mo kon ko ɗum ndaarete. Torki Allah yo Allah faami en diina kan faama selluɗo, o arsi ken kadi gollitigo. Jazakumullahu khairan. Lamndal gootal. Naam. Wo wano misal on ɓe enndi en, si goɗɗo ƴettaama chauffeur doginangol. Jooni noon, mo doginta on ko on sarta fii jillingol ñaameteeji ɗin. O yahay ka église, o yahay wano ɗum ɗon, hara wano naɓay mo haa ka église, gaara habboo mo haa so gayni o yalta, haray ko honno? Ko naɓata mo kon ka église? Ça fait misal kanko patron makko ko sarta ko jillingol ñaameteeji e gollooɓe. Yahugol ka église, o yahay kadi ka église. Ko yahugol soodoygol ñaameteeji ɗin fof ko kanko oya dogin, chauffeur ji. Maanaam jooni ko lannda kon ko o dogingol mo naɓmo ka église. Amma o dogi, o naɓugol mo ɓe senda ñaameteeji ɗin, ɗum ɗon ma problème. Naɓugol mo ka église. Naɓugol mo ka église. Naɓugol patron mum ka église, yo daro habboo mo ɗon haa o naata, o waɗa ko o watta kon, o waɗa shirkuji ɗin, o arta, o watto e makko, o artira mo. Si heɓaaki goɗɗum goo sinaa ɗum, no yonti gollu. Si heɓaaki goɗɗum goo sinaa ɗum. Kono ɗonɗagol keefeero jindina e muɗum, naɓa mo haa ka église, o rewa ton ko, o wiya ton Allah ko tato. O arta o ƴawa kadi doginaama. No, naande ma no harmi noon. Kono noon wonaa ko haani. Harma, ani kurkana, yanganagol keefeero, naande ma no harmi. Kono ko jaasingol hoore mum. Al islamu ya'lu wala yu'la alayhi. Ko ɗum wonnoo lasili on. Kono ɓay jooni en woni waawaaɓe, alaa ko waawɗen. Ka on haray, alhamdulillahi rabbil alamin. En heɓi ɗo kadi hannde kadi darsu moolanaɗo telen ma findin ɗon de. Haray ko wakkilagol moƴƴa, on ɓeydi en hombitaade kadi wondema ko honno ɗi piiji haani naɓireede. Haray tigi tigi on ko yan wakkilo moƴƴa, ko yan watta yila. Wakkilo ɗen no janngiren, wakkilo ɗen no janngiren. Haray ko tooli moɗon, kala o kisal ko tooli moɗon ka Banyan Technology Service. Haray min salmini on, min lanndike si hiɗon e jam, ka wonirɗon wo, ka wonirɗon haray hiɗon weltana, hiɗon jarna fota. Haray meɗen wi'a on saɗi mon ko tooli ka Banyan Technology Service. Haray wata on yejjitu dey, meɗen jogani on duɗe ɗe tawata hara on waaway janngude. Haray tigi tigi on ko en wakkilo no janngiren, ko en wakkilo no janngiren, ko en wakkilo no janngiren. Haray Banyan Technology Service on no jogani en duɗe ɗe tawata hara so on wakkilike on waaway janngude. Moƴƴa mo kala e mooɗon haray duɗal ngal moƴƴinte ka téléphone makko, o jannga ka téléphone makko, o woni janngude. Haray hiɗo waawi noddude o numéro ɗo, 664 33 06 56. Ɓe weltana moƴƴa, hiɗon jarna fota. On weltana moƴƴa, haray yo Allah subhanahu wa taala on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude joddi. Hannde kadi min ɓeydi on weltanaade, hiɗon ɗuuɗi ga fota, hiɗon ɗuuɗi ga fota, meɗen weltani on. Kala kadi faalaaɗo waɗeede ɗo kadi en direct, hara o humpondira e jamaa on, o yewta ɓe, himo waawi to winndude oui, maa ɗum na'am, haray o waɗete en direct, hara o waaway tigi tigi on jarnude jamaa on, weltanoo ɓe. Ɗum fof mooɗon, meɗen weltani on, ɗum fof mooɗon ka wonirɗo, ka wonirɗon e nder aduna on, haray koto Mouhammad Aliou, meɗen weltani on, jarni on fota. Haray mi yi'uno naanen, kono mi yi'itaali on ga. Ɗum fof mooɗon no weltana, haray Hajja Fatmata Ñippi en kadi ɓe weltana moƴƴa, e Nene Isatu Diallo, e Hajja Aminata Diallo. Haray onon ɗo fof hiɗon weltana, hiɗon jarna, meɗen tori Allah subhanahu wa taala on yo jaɓan en dewe men ɗen, yo faami en ko wonɗen e janngude kon, o artika en gollitirgol. Haray on fof mooɗon meɗen weltani on, meɗen jarni on. Ko yo en wakkilo, ko yo en wakkilo no janngiren, wakkiloɗen no faamiren, wakkiloɗen kañum kadi no waawiren honno wonirde, hara enen kadi tigi tigi on en waaway anndude ko honno diina men kan yaarata. Haray miɗo hattawa ɗo, inchallahu, haray en e sa'aaji aray ɗin kadi. Miɗo wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullah.